assalamu alaikum yebiyan kobe pindi tv tiagal yettude allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam gote mon do way wonde no way wonirde be way wonde min calni min jurima adi biladi salade bur firtudare on adi mon firtane on adi mo pindi tv firtane on adi mo firtiraki sabu adi hakkunde pulle hakkunde pindi tv le pular kala don filan don holko fila e kelle gadane jande di Sénégal hande aljuma Nogas jedi lewru mai 2022 joge jande leydi Sénégal kay men kala payi toto safirde mam Abdou Aziz Dabakh ndu tiwa won do ganda ko tana teska tonno musiba mawdo mo nada mole ko nyum te testa tonno o do saha dum woni ko gesku Sénégal yardata tay ko no de ko jayne ko leydi Sénégal kubal ko mum gatte o do subaka e wayno ko nyum woni à la une des journaux de ce matin leur parution et jayne l'observateur ko kayre tigi ngudi tirten damal be mbiko les premières lueurs de l'heure jayne ko bi suma jigen losko yaango yare ngal don ganda ko ndudon na safirdu artude hen no hanet ni e wiide mabbe non ko tiadele tigi teska hen kono kay ya losko adana ko holko hollete losko don police rapport ministre de la santé mo ganda kay odon bâtiment ganda ko ndedo ko bere boygol mum e odon installation ganda kay holko woni der ho odon équipement kono odon personnel soignant be ganda tigi tawtarama ngudon cumu holla derne mabbe ton holno wano ben tigi ganda ko taabe ngudon cumu sedan faagu mo en tewe der den jani yusumaji genna hello mabbe didabo ha hello mabbe jette bijo jayndi ko be fitiri media ko kanyuma loski odo subaka jainde vox populi be ko 11 bébés morts calcinés la malédiction des hôpitaux frappe à Tivaouane dum ko tiagal hôpital Maguette Lo tiagal tigi nganda ko hôpital Ahmadou Sahir Mbaye mo Louga en wayno fof be ngarti hen no hanit ni awdelen tadele teskatede der tuudi ciafri leydi Sénégal e odo saha fof dum woni ko teska wala bena duubi di haban ma duubi tati woni sababu non nganda ko bibbe besku Sénégal soutien ko mino hanit ni ko musiba non kono kay ko tiadele no hanit ni chef de l'État, président de la République, son excellence, président Macky Sall, wari décrété balde tati sunare ngendiri dum ko yite de national ngam kayrenude sunare en jinnabe sukabe tigi nganda ko heddibe ngudon no cumu ministre de la santé et de l'action sociale Abdoulaye Diouf Sarr kanyum tigi tame ngal don jagor galla watta don ko Marie Khemesse Ndiaye ko kanyum tigi watta ngal don na jagor galla be bi ko parquet wadi auto saisir procureur Abdoulaye Ba kanyum tigi jogi odon na nganda tigi al khali fiagu nganda tigi hollo losko yango losko tigi ko yowite tigi mayre be dun no sukabe injustice implacable et oui de mako la DIC division des investigations criminelles ko kanyum tigi jogoto odon khali beledi andude bundi holko sabi basgol jaltugol aduna wala ben gudon cumoto to ender odon hôpital tu as one une ville sainte wini ko jayne ko be majambal jan quotidien ko kanyum be loski e do subaka e wi de mabbe sappo go ganda ko tiggon kanyum kala jade gudon no cumo sedan fago ben kala ganda ni tawi hen on parquet mo ties kanyum tigi jogi odon khali ngam kay loskude handude tigi odo tana holto mi holko sabi tigi de do cadele Diouf Sarr wadama limosé Marie Khemesse Ndiaye ko kanyum tigi lum tiengal don jagorgal cella leydi Sénégal e wiidi jaynen kobe quotidien le quotidien enquêté o do subaka wi ko drame de trop ena wayno ganda ko don fanno cella leydi Sénégal teskam hen cadele no hanit ni cadele kewde ganda tigi o do dumuno kala woni sababu non kam jaynen kobe enquêté wiide mabbe ganda kay sabima départ Abdoulaye Diouf Sarr ganda tigi o besu Sénégal ha so tawi de namdino mo dum kanko odon gorko wadi dimosine wala wadama limosé no way wade kala witame gal don na jagorgal les minutes de départ de Diouf Sarr remplacé par Marie Khemesse Ndiaye be ngarte makko kambe be don jeynen ko be enquête be ngarte tigi holi kanko ko no holto ummi kono kaya hol ngal karalla galo joge cellal dum tigi woni ko tawte der de don jeyne libération sona scandale tan ko révélation be ngarte ko odon scandale odon horreur be mbi ko 11 petits anges tout parti kanyumen kala ganda ko jade de don na jenge ben kala ganda ko tawte no be ngudon cumu ngadi hen seda fagu moena internat service néonatologie mo hôpital mo tiwa won hôpital mam Abdou Dabakh to tigi be do suwabe kala mbasi pitel mo wiide jaynen ko be libération ha so tigi gondol ma wonno ko tepere ma atu tigi hay gite ma gandu kay de wada cham to don tigi e be ngati Mamadou Mbaye sécuriste gote mabbe don soutien ko o wi ko ganda ko kuune burani don walla burata don yurminaare sabo wi ko ndew ari faabade gote be don sukabe o tawi tigi ganda ko bowli kurum sabu nde don na jenge ndew jeggi ko jungu won ko re makko walla min ko jungu tigi hedduno ngel don no cuhlilla alle tigi wontude julmere kono kay e wiide be don jayne ko libération e der ndudo na safiri extincteur ganda ko nyifar cumu jeedi den tawetno en ko do joyidi don inspecteur ñu modjane wadde min ko dide tigi wonno ko modno holno dum faborto wini ko jayne ko libération kane hello mabbe tatabo wa kona dum jayde les échos o lele odo subaka be wi ko on terrible incendie emporte 11 ans sukabe sappo ngo ko men tigi jade ngudon no cumu kono kay tato ke bi dendade hen e wiide jayne ko les échos hello tataba hello mabbe
jobo le pays tout entier sous le choc les Sénégal kubala kay men kala jonnani kono kay ya ine sunare odo sawni sababu non président de la République wadi décrété deuil national. Diouf Sarr viré rentre aujourd'hui président Macky Sall umare toto mala bo leydi Guinée Conakry to tawno arde renude de sunare leydi Sénégal procureur de la République près le tribunal de grande instance de Thiès monte au front kanyum tigi nganda ko justice wala mbena ko nganda ko tribunal mo Thiès kanyum tigi jogti odon fiago ngam kay andude hol bundi nganda ko odon al khali on enquête e juude dik division des investigations criminelles andude hol ko sabe tigi ngodon no cumuwa jayne las be ko 11 bébés périssent dans un incendie à l'hôpital Mam Abdou Aziz Dabak l'horreur atiwa won ko don tigi jayne en kobe lassa kono kay ko sunare ngendi tigi wala déclaré sokna Anta Seye ou le corps de mon enfant était méconnaissable car totalement calciné goski wala ndien ganda kay ya ngel do na tiguel mako o ronkuni yo andi dum sabuti ganda ko ngedon jenge wayli dum no xantni jafulo ne ko ngol ko hunde yurmininde widi jenen ko belasa wala dum tawi natalla on gorko mo bokke Diallo bi Abdoulaye Daouda Diallo le gouvernement dément un chiffre à l'appui à la litika ko mabbe be don na janginobe den cifundirde ganda tigi ben janginom bi ko be kormay dum kono Abdoulaye Daouda Diallo wi ko kala ko be podanno be me ganda ko janginobe kormin dum no hanni dum woni ko tawte nder de don jaynde ganda ko las le soleil ngendira leydi Sénégal kanyum tigi atti ko ngalon cifundiral hakkunde leydi men Sénégal ender leydi Angola cifundir ko yote tourisme faguru woni commerce yote hydrocarbures nganda tigi al hali kuba men be ngarti no hanit ni be mbi ko Dakar et Luanda signe 3 accords et ko yote dido fannuji tati di kalten o yadude natal président de la République son excellence président Macky Sall yadde tigi on gorko mo ngona tigi lamido leydi Angola wiya João Manuel Gonçalves Lourenço ko natal mako tigi tewte don eden cifundirde nganda ko leydi Sénégal waddi duma jaynen ko be solo ngarti odon na mari Hemessa Ngoma Ndiaye hol gondo odon debbo holto ummi kono kay ya hol odon debbo desnado cella leydi Sénégal mbere wona 69 dum ko namda la histade odo subaka arti ko dedon paroje ngendi leydi Sénégal be mbi ko hande odo aljuma Aliou Cissé wadata publier odo liste mum barode sappo ya barode noga stati ngam dati fodbe jede ngal don portal Sénégal bene ko yowti éliminatoire kan 2023 podo yubinede toto Cameroun hande non ande te nganda kay be na jaabe odo na liste ko na dum ko be ngati e Damba Ba be mbi ko entre exploit soirée inoubliable et déception jammaji wala même kiidaji de nganda tagi tarikh windi dum di jogane mum tude to Stamford Bridge Damba Ba de no golle paydu ne wonno Sadio Mané à jamais le premier bido Sénégal najo fettude tigi laabi didi Ligue des Champions yo won tigi bido Sénégal najo jetto tigi laabi didi Ligue des Champions e be ngartema kono hanit ni kono dum ko be mbi ko hitande rawana nde woni no tigi belamay fartange Edouard Mendy wadde golle paydu ne nder ganda ko ndedon dundu Europe nawde trophée ji kewli no hanit ni won ko tawte nder jande stade rendi woni ko sifa kele gadan jande leydi Sénégal e odo subaka ganda tigi aljuma kono dum ko kayne ngartade tigi e ndudon safirdu Mam Abdou Aziz Dabakh Malik wulango jammo pitake goto woni sunare bisgo Sénégal sunare ngendide hay so tawi wadono ko décrété deuil national bisgo Sénégal ko suni wodo saha sabu woni boggi karale kesse nganda ko didon réseaux sociaux kala ala ko tawren sonande sunare ene woye dejjaka al khali nganda ko agression ga beedi gowri e gede baade non hande dum do yentian ko o hunde hulbinide no hande ni sabu leydi Sénégal handane dum do sabu nganda ko ala leydi hande dum do tentumati leydi Sénégal kono kalko wawa waze wonde il faut wona hay goto non wa dogdo hoddire hay goto wa dogdo programme alla mais nganda ko wone kede so tawi welsinare jeya hen so tawi nganda ko waze wattude haqilen jeya hen sabu dum don ene habe biya kambe herribe cellal prévenir vaut mieux que guérir nganda ko safrude buri nganda ko wupude ha nyaw bof mbiada eto safrude tan ko bonano boni député goto debbo député o derno assemblée nationale du Sénégal o wadi prévenir o suuti kongi faade Abdoulaye Diouf Sarr o wadi prévenir o wadi insister Abdoulaye Diouf Sarr ar yurnir safrirdo Mam Abdou Dabakh Abdoulaye Diouf Sarr hamin cohli mbaylago Abdoulaye Diouf Sarr itune niveau 1 non le niveau 2 à la fois non haldani un discours de 3 minutes un discours de 4 minutes o wadde insister wadde s'appuyer neddo so haali nan addema cedele haali cedele de tentini al fori miccade sede holko sabi odo wadi insister ndeketi o odo debbo dum do yino Abdoulaye Diouf Sarr welsindari ine hen woni cadele no feeno hande sunar nde ko partout dans le pays magedlo ene woya dajjaka sogna ay astu ene woya dajjaka dum do ari fawrima hen mbele Abdoulaye Diouf Sarr ko politique go burno santé o walla ko politique go wonno priorité
ɗon ko namdal no wawi sifurade kala welsindare jeynoma hen il faut qu'on l'admet alay sago kadi kalen ɗum yonti han kadi ne wona yo enquête uddire wona enquête sohla ko yo waylo avant la politique ko adi dewrugol yo won les priorités dewrugol ngol fuɗɗo arde mais waɗama privilégié politique au détriment des intérêts sénégalais so yimɓe kaldan ɗum noon kalda ko woɗani holko saabi ɗum noon mi siko ko watte investir ko fof fannu cellalo foti ɓurde tentinede holko saabi PUULAR rewi ko cellal woni afugalu mo sellani ala ko wawa mo sellani ala ko wawi mo sellani ala ko waɗata mo sellani hay dow non ko wawa wadde ala to wawi yaade wadde cellal woni afugalu c'est la priorité la santé avant tout oɗon fannu ko waɗi fof fannuji goɗɗi ne tekkine ko waɗi fannuji goɗɗi ene ñawde oɗon fannu cellal yaro ganda ko foti gasde koni wayni yo fot gasde ha laaɓa mari hemes ngom jaay sokkinomo walla mbiyen ganda ko directeur de la santé publique waddama hen depuis 2017 wiide jeynen koɓe leydi sénégal o waɗi hen golle payidinde beele ko nden hoolare addimo walla ko wumpirade on fannorde mo saabu ko docteur ko addi fof d'abord 1991 woni médecin chef arde ha yettoɗo wadde men ko debbo kumpiriɗo fannu cellal melo mo humpiri leydi sénégal ɗon ko namdal aussi sabu saɗa waɗa servir leydi yato waɗani ndiɗo leydi ko santé de tout un pays de tout un peuple joguiɗa ko hoolare adduma ko hoolare adduma ko hoolare adduma ko hoolare tigi adduma ɗin kongi min mbawi waggindema wadde servir leydi sénégal wone caɗele poti iwde ha laaɓa santé o hande no wawi sifrade kala leydi men sénégal foti hankadi ni ummade ɗeɗon caɗele ha laaɓa cat on fandu ñawde hay so tawi ne heddo fannu agriculture fannu sport fannuji goɗɗi mais fannu cellal o forani hankadi wonde débat il faut que ça cesse enen kadi ɓesgu sénégal enen tenti ɗum wona ko wayni waɗa tan gummoɗen les statuts et partout non c'est pas ça alors so ɓenni tan ɓenni magguedlo c'était en avril hay timmude hirande soit timmude avril ko ñanden hay timmude hirande timmude timmani mais caɗele ɗe waɗi multiplier il faut que ɓesgu sénégal ngu daro mari hemes ndiaye so ari kadi ɓesgu sénégal ngu wallani mum ala ko wawi waɗa avant tout c'est nous caggal yettude allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam ñaago allah yo tana haɗanen ɗo ya barke salatul fatiha yeɓiyankoɓe Pini TV tawe nder bo leydi on jeyna sat ñayi men mo selli omon e jam fata barakallah anda ko bama ko joddo o plateau en calmini men juurimo yeɓiyankoɓe fof ika Sadio Bayane ganda ko Ceerno Liyen ganda ko wondude Tidiane Guisen kamɓe kala Aboubacry Ndiayen kamɓe kala jiggo Aissata jiggo to US TV kañum tigi enen jeena sara ganda ko journal Pini TV nde kala kamɓe kala mama lelɗo Sien kamɓe kala ganda tigi toɓe mbawi tawede nder duude baba dama Ceerno Amadou Sow mo Bokke Diallo ɓen mbawa yibbide mo en mbawa yaade goppe mo caggal saabu omo jeeya men omo jeytira men omo wattori en fa tabarakallah musidɓe tedduɓe yeɓen koɓe ayo Pini TV ko ɗo tigi min dowi ɗo tigi min kaɗa so tawi waɗi perguete paame ko ta men so tawi yooɗi hen fewi hen paame koto jomiraɗo subahanahu wa taala te ko ɗum kadi wonno anni o to karallagal to wonno to ko catɗo waalo o ɗo e haalirde nde ko biɗo moon sehil moon ɓinguel moon Moussa Nia yo Allah kadi yiiɗi altine Allah jarama on jarama